Ka, on jii ɗum ɗi naya. Machallah, ndungu o moƴƴi no hannirta ni. Ɗo ko Sangre ngonɗen. Machallah, jawdi kam hannde ayi. A wirgirma. Ene fayi tan haa natti waawde daraade. Eyi. Alhamdulillah rabbil alamina, ndungu o waɗi huɗo no feewi. Jawdi ndi moƴƴi. Oɗon ɗamini ma jawdi ndi weeɓ ko faye ɗum ɗo, sabu won hurtinooɓe. Ah, ɗon kam kadi jawdi am hannde weeɓaani. Sabu hannde kam ɗiɗo jooni jahooji ɗi kam mbiyen sa waɗaani heen 30 en, 20 e en, a wona ɗum keɓooji. Pour keɓaade satta. To hoto ɗi mbiraani ɓuri seerde mawɗi. O woni ceerno leɗɗe. Sa yiɗi anndu tan lekki nafoore mum, a yi ɗo jooni ko addanta ma ɗo. Kiɗo ne waɗi nafoore ko faati e danawal. E faati kadi e udditaare. Ɗum ngannduɗaa ko bannge ɓuuɓri en fof eki safra o wi. Kanko min ngaddi ɗo hannde. E omo holla min leɗɗe ɗe, gila e boɓori en, caŋe en. E wala, aɗa anndi ɗum weeɓaani, wona neɗɗo fof anndi ɗeen gannde. Eyi, waɗi daaɗe ɗe o janngi. Gila naane o wonno koye janngude. Jooni min payi ɗo e lekki ngokki. Won ngokki ki ngimi fayi. Ki noon safrata ko laami laami. Eyi, on njaaraama.